بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wannan kisah Nabi Syuaib alaihi salatu wassalam beyi ha wajono halata na kisah yatarda ayeci be godo hayruji duuɗi yotindini ɓe hen muɗum nden en yino malaw ko wino mo arande kam nden jotta fayida tokki ha malaw ko fayin kamɓe on yaake ko ndey ko bolwoɓe arande kam ga adal malaw alladina kafaru min qawmihi lanukhrijannaka ya Shuaibu walladina amanu maa malaw ko arande ka ko ɓe mbi annabi Shuaibu kam an ɓe nunɗiniɓe ma fof min wurtinama wuro ngo nden ɗon fahinta lori sonano ko lotta ha dinami e ni ko annabi Shuaibu wino to min lotti ha dina mo kangal kam min pewani Allah kadi lori fahinta malaw ko jeeɗay wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi jama'ar nden kufrinde yimɓe annabi Shuaibu ɓe mbi ay gala ba'duhum li ba'din yoga maɓɓe mbi yoga ɓe mbi ɗo ɗume ɓe mbi ɗo khawfan ala ba'dihim min al-mayli li Shuaibin wato ɓeɗo kula tata yoga maɓɓe miloro heedi Shuaibu ɓe nuɗɗina annabi Shuaibu ɗo hay so tawa aduhu bima tagadda nokku ɓe haltani Shuaibu ɓe ko arti ɗo ɓe mbino ɓe wurtinanɓe wuro ɗo to ɓe lotaki ha dina maɓɓe ɗo ɓe ɗon giya woɓɓe feere tata tokkomo kadi sababu majum waɗi kadi jotta kay ɓe maɓɓe mbiyata yoga qala ba'duhum li ba'din la'in ittaba'tum Shuaiban innakum idhan lakhasirun. Laamu gasamino wi laamol hunayre la'in ittaba'tum Shuaiban wallahi to ni on tokki Shuaibu innakum onon ɓe idan nden lakhasiruna wallahi on dusɓiɓe nden kam on ɗoɓi kuugal moɗon wonni to ni on tokki Shuaibu to kana kam ɗo on ɓe gi non nananon kadi ɗeɗe hunje ka woni to harɗon man ni konngol maɓɓe kamɓe go ɓe mbi'otiri hakkunde maɓɓe ɗum kamɓe ɓe kamɓe on ɓe on waɗa banni la'in ittaba'tum Shuaiban innakum lakhasirun. on tokki Shuaibu kam wallahi nden kam wonan nder rusɓiɓe fa akhjathum rashfatu ɓe sali tokkago kadi nden kam fa akhjathum rashfatu sey dimmande hoosiɓe azzalzalatu sadida dimmande saatude nde dimboriɓe kadi jotta kam nde ɓe tokkayi Shuaibu kam yaake haldugi maɓɓe yotti kadi jotta kam akhjathum rashfatu o wi ha suratul ankabuti o wonwi ɗum nonnon o wi wa akhdati alladhina zalamu sayhatu o wolwiri haa to goɗɗum wookaandu ɗum telɗo andu on ɓooyiɓe sayhatu jibrila alayhim min assama jibrila wookiɓe yimɓe ɓe wiyata jibrila oɗum sawto mon daga dow ɓe nani sababu man ɓe kalki nden o jumiya baynahuma hawti haalu kan ayi rashfatu dimbande lesdi on haa ayaka aka wari fa akhjathum rashfatu dimbande lesdi hooyiɓe to haa to bo akhja alladhina zalamu sayha haa to bo ɗum wookaandu ɗum sawto cembingo on hooyiɓe daga dow ɗo bo ɗum sawto jibril nden kadi ɗiɗi fuu hawri waɗina ɓe mbi o ɗiɗi fuu hawti wato haa fuɗɗode arande kam lesdi dimbi daga ɓaawo ɗum jibrila mo telɓiɓe ɓe sawtogo Allah seniɗo umrimo ɗiɗi fuu wala no ɓe tabitira kala gotel man je heɓi ko fuu ɓe kalkoɓe on fa akhjathum rashfatu azzalzalatu sadida
dimbande nden ni saatude hooyiɓe fa asbahu fi darihim jasimin ɓe mbeeti ɓe lattitake ha ci'e maɓɓe ɓe kofiiɓe barikina ala ruka bi mayitin ɓe laati kamɓe goo ɓe kofiiɓe dow koppi maɓɓe ɓe maayɓe ko waɗi banni ngam ɓe sali dow talaago annabojo nelaaɗo hen maɓɓe ɓe ɗuɗɗinaayi allah sababu fewde ɗuɗɗingo allah goo ndaa ko nulaaɗo dow waddi ɓe cali to accuka salugo ma jotta ka ɓe haltani nelaaɗo allah goo ma woodi ko ɓe gaɗata ɗum allah accaaɓe kadi alladina kadzabu su'ayban ɓen pewnuɓe su'aybu mubtada ɗum fuɗɗiraaɗo wolde habaru muɗum on o wi ka anlam yagna ka anda o wi mukhaffafa wasmuha ma'zufun inde maagol moytaɗum ay ka annahum ɓen pewnuɓe annabi su'aybu ka annahum anumano hamɓe ɓe lam yaknaw ɓe jooɗaaki yuqimu fiha ɓe jooɗaaki no her ci'e maɓɓe fi diyari men ci'e maɓɓe annuma ba ɓe ngala ɗum sama noy waɗi na ɓe maayɗi ɓe fuu maɓɓe alladina kadzabu su'ayban ɓen pewnuɓe annabi su'aybu kanu humul khasirin ɓe laatake kamɓe woni dusɓiiɓe kamɓe ka haa wonde maɓɓe kam ko ɓe mbino kam na tokkiiɓe su'aybu on laatata dusɓiiɓe to a sema haala kam ka saƴƴi kamɓe on ɓe tokkaayi su'aybu on allah seniino wi kanu humul khasirina kamɓe woni dusɓiiɓe attakidu sembiti bi ibadatil mawsuli be lornugo inde mawsulu wonde ɗiɗi ayi ha arande o wi alladina kadzabu shuayban o lori fa inda alladina kadzabu shuayban arande kam alladina kadzabu shuayban ka allam yagnaw fiha o lorni fa alladina kadzabu shuayban kanu humul khasirin kanyo wi attakidu sembiɗirki bi ibadatil mawsuli be lornugo inde mawsul alladina ko waɗi o waɗi ɗon man bo o gayni ɓe tana muɗum fuu lirraddi alayhim ngam lornaago dow maɓɓe fi gawni algolngol maɓɓe asaaɓigi artinogol to na ɓe wiino kamɓe kam leyni tabatum shu'ayban innakum idan la khasirun to nini on tokkake shu'aybu kam onon ɓe on laata non dusɓiiɓe allah seniiɗo yecciɓe naanu alladina kadzabu shu'ayban ka allam yagnaw fiha nde ɓe kalkama ba ɓe jooɗay ha saare maɓɓe goo alladina kadzabu shu'ayban kanu humul khasirin da dusɓiiɓe kam ɓen on na tokkiiɓe shu'aybu fatawalla anhum wa qala فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون فتولى عنه وقال بل كانوا بأن شعيب كنت كالكته kamɓe ka atafeki ɗum jippini yangaɗa dow maɓɓe ndal terɓaako jibril nda dimbugo lesdi ɓe maayi ɓe muti nder lesdi fuu fatawalla anhum se su'aybu arada anhum ɗoyni acci ɓe wa qala o ya qawmi lagad ablagtukum risalati rabbi ya yimɓe am haqiqa wallahi mi yottinani on min kannene jawma wa nasahatu lakum mi nasiyani on bo mi yecci on ko nafata on duniya ɓe dina falam tu'minu on ɗuɗɗinayi on gonɗinayi fa kayfa asa yaake noye mi sunirta kadi ahzunu noye mi sunirta ala qawmin kafirina dow yimɓe heferɓe nde ɓe hufri nder jawmirawo maɓɓe halki ɓe no mi sunorto istifhamu bi mana nafi ɗum famtirki ɓe mana riwki wato ko wi ko mi sunata kadi dow halkuki maɓɓe en jangino aya nanduka ɓe maka ko arti man ɗume o arti o wolwani ɓe on kadi daga nde tabiti jonta ka halakuye ko waɗan o wolwani ɓe nda ko husiti kadi jonta kam nden ɓawa majum halakuye waraniɓe ɓe kalki kadi ɗon allah seniino ɗo yeccen gissaji ɗo ngam en nden to ɗey ta en ndiyamo ene allah seniino hokki en nden en jaggoro ɓe maje to en jaggori ɓe maje ɗo o wortan en nde jonta neɓata sam to hakkilayi to goɗɗo waɗi sa'a ma o ɓorta ɗum mo ego ha duniyaaru sey hirlita ayiɓe muɗum waɗi heɓa tuubana allah fer warewa allah seniino kadi
to jimmitayi bo kadi ɗo woni masibo kadi yande janngo ɓurata mawnugo to yetti ha vulugo mo ere go ɗum keɓera allah seniɗo wi wa ma arsalna fi qariyatin min nabiyin min nanayi nder gallure wuro min nabiyin iggoye annabojo momin neni nder fa kazzabu ɓe fewni ɗum illa akhasna ahlaha koyna min nangira yimɓe gallure man min basayi ɓe sonilmaji wa ma arsalna min qariyatin no o wi jumlatul musta'anafa ɗum jumla puɗɗitaka jottaka haala nder ka feere on wadda usida biha ta'amimu amma nuframa ɓe jumla man ɗum huɓɓinki bada dicri bada umami bil khususi ɓaawo walluki yoga ummatoje ɓe hertugo wa innama khassa ma taqaddama min dicri li mazidi ta'ammutihim wa kufrihim o hertori yimɓe ɓe arti wolweego daga ɓe annabi nuhu alayhi salatu wassalam annabi hudu annabi salih hawari annabi suwaybu go o arti o wolwiri yimɓe ɓe ko waɗi ngam ɓesdaari to oluki maɓɓe e kefeeraako maɓɓe wuɗuki mo ere allah ɗon go arti o wolwi ɓen go nden jotta ka wi wa ma arsalna fi qariyatin ha qariyatin ɗo jotta ka wara huuɓa kadi kala wuro ngo allah seniɗo neni nelaaɓe muɗum ha maago fuu wa ma arsalna min nela fi qariyatin nder gallure min nabiyin koye annabojo fa kazzabuhu ɓe pewni ɗum ni illa akhasna koyna min ko aɓen man agamna min jangita ahla ha yimɓe gallure man min basayi ɓe saɗirma ɗum ɗume nder majum siddatin fakri satuki talakaku na kayum tan allah jarribirta ɓe ndey fasiro meɗen wangini ha ɗo nder saɗirmaji man satuki talakaku andi talakaku to satori goɗɗo nden to imanagu famɗi ka tajamu torra kadi jotta ka nagam ɓe ɗuɗɗinayi annabojo on waɗi jotta ka talakaku go warina huwan ha kuuɗe go jotta kam nanema o kefeero to talakaku sati kam tata jamu ko o huwata kadi wadarrayi e torra almaradi ñaw talakaku ɗo none mum ɗuɗɗum torra mum ɗuɗkam non ñawuji boɗi feere feereji allah seni ɗo andi iri ñaw nguye jarribirta ɓe en ɗo giya ha yimɓeji ɓe en gonɗini ɗo ukka ha kuuɗe goɗɗe feere ɗe yerdinta allah ukkina ɗum ha talakaku ukkina ɗum ha ñawuji ɗum man ɗo handanayi bi adama allah seni ɗo wolwi ha nuɗɗinɓe wa amur ahlaka bisalati wastabir alayha la nasaluka risqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa umru koreji ma be jumɗe andu muñan juula min ƴamayi ma riskuka minin woni diskoɓe ma watta boɗɗo bo wodani kuɗol allah ase andini ma yo to imanaku ɗon ɗo ɗum sañjoto no wayi fu woni ko sañjata non no aqimi salat ha non ha darnuki julde bo ha darnuki julde kuje ɗuɗɗe ɗe allah seniɗo hisnata goɗɗo talakaku man usadirtamo torraji ñawji feere allah hoynananmo amma dey woɓɓe feere ka imanaku man ɗon bo allah seniɗo waɗaɗi ngam ɓeddugo darajaji maɓɓe ko waɗi kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata ɗo famɗi ɓe keɓata daraja man mo ɗuuɗira se to allah mewri ɓe ɓe torraji goɗɗi feere ɗum talakaku na ko ñaw amma ha ɗo ko allah seniɗo wolwani yimɓe ɓe allah neli ha wuro nden yimɓe man ɓe sali nuɗɗingo ɗo kamɓe ka o nangiranɓe bil ba'sa'i ɓe saɗirma siddatil fakri satuki talakaku o darrayi e torro almaradi ñaw la'allahum yadarra'un ngam kamɓe man ɓe jankino yatadallaluna fa yuminuna ɓe jankino ɓe tosko ɓe yiya jotta kam ñaw ɓe talakaku go torriɓe nden sababu majum waɗa ɓe nuɗɗina laaru yimɓe misra nde annabi yusuf alayhi salatu wassalam ndenama ha wuro go ɓe cani ɓe nuɗɗinayi ɓurna maɓɓe fu nden ɓaawo ɗon fir'auna wari hoyɗi jotta kam laamiɗo misra go wari hoyɗi koyɗol maako o yi cammeje alkamari jeeɗiɗi ɗe ka kecce jeeɗiɗi bo jorɗe fahin nden o yi jorɗe go kanje man ɗe ɗo ñaama kecce go kayefi waɗayna o hoyɗi nayi bo fahinta nda nayi tekkuɗi nda nayi laafuɗi nayi laafuɗi go ɗon moɗa nayi tekkuɗi go to jotta kam ɗumeju yimɓe fewre ɓuuɗe en maɓɓe fiyoɓe kuje ko fiyata ɓe kamɗi ɓe rufi ƴi'e ɓe waɗi noy ko ɓe keɓtayi ɗum goto waɗi ba heftan no haala man seeɗa wooda nda annabojo ɗo dari fewre ɗo yadata ɓe ma annabi yusuf alayhi salatu wassalam wari waɗani ɓe tafsiru koyɗol
jonta kam duuɓi joweeɗiɗi ka fuu yiyende toɓat amma ɓaawo duuɓi joweeɗiɗi man hokkere waɗat duuɓi joweeɗiɗi fayin a yiɓin ɓaw saarigo sike a yi siddatul fakri go jonta ka to ko ñaame wala kam na saatugo talaka ko kam waɗina allah renen de ɓe mbi ha jihaaji men ɗo hikka ɗo wala ha nokkure ñamande saɗi bana ha wuro meɗen goo taw ha lesɗe duniyaaru gota ƴamu kadi ɓe mbiya deydey duuɓi ni ka jaweelo waɗan ha nokkure ka jaweelo sarrude bana sudan bana toye ha nokkuje kaɓe goni goo se en ɗiggatorugo allah en yakkinana allah seɗiɗo hoynana en imanaku men wooɗa bo to nini en tori allah ɗo en gaɗa o jabanan en en jangino uɗu rabbakum tadarruan wa khufiya tore jawmirawo moɗon dow yankinare eɗen nen ɗumen ɓe suuɗuki ta ɓanta hoɗo ha dow ba jawno goɗɗo dayiɗo ɗo allah ɗo dayaki o nanete so na to a ɓamti dow amal ngam yimɓe nana kam nden o wi wala tufsidu fil ardi bada islahiha wadduhu fawfan wa tama tore allah seɗiɗo go on kuɗowo mo on kuɗoɓe ta torra hewta on ɗo tammira allah seɗiɗo bo on anndi allah jabanan on se en tora allah seɗiɗo rena en be satugo sadgo ñamande ɓe wi jotta ɗo ha nder leddi Cameroun ɗo bana ha nokkure men ɗo tindinirte be man ha wuro men ɗo illa hasna ala bil basayi allah renen ta latani enen bo woni ko en mbuli ha moƴƴere allah seɗiɗo on non man waɗi kam wa darra e torra almaradi ñaw la'allahum yadarra'un ngam ɓe jankino yatadallaluna ɓe toskito ɓe fayuminuna ɓe nuɗɗina to kala wuro fuu allah seɗiɗo yecci en to o leni nelaɓe maako nden nden yimɓe man ɗo sali ɓe yankinayi ɓe nuɗɗinayi ndade nde ko o tammi wakorgo ɓe yatadarra'una to o wi har ɗum man wa innama gudi abil fakki to ɗo kaalage aaji feere ono wolwata summa بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون non allah seni rewi summa baddalna hoti min wattita ɓaawo man dede saɗirma talakaku go be ñawgo ɓaawo man min itta talakaku go ɓe jaynita ñawji go min itta ɓe jamɓita summa baddalna ataynakum min dokka ɓe makana sayyi'a nokkure hallede al azabi yangada ko wabino ɓe go alhasanata min dokka ɓe boɗɗum ha talakaku go alghina min dokka ɓe jaynitare ha ñawgo wasiha min dokka ɓe jamu ɓe laata ɓe jaynitake ɓe jamɗi jotta kana ɓe genjitan haala talakaku ɓe ñawgo hatta afaru ha to ɓe ɗuuɗi jotta kam kasuru to ɓe ɗuuɗi waga lumɓe mbiya kufran dow bulukiti nimati nema dan massa abana darrahu wa sarrahu ɓe mbiya enen ɓe haqiqa memino saɗirma ɓe torna fuu memino baabiraɓe meɗen jotta kada a yi jamanu neeɓi seeɗa kadi saali jamanu ɓe ɓe go talakaago ɓe ñaw tawino go kamɓe ɓaawa man kadi se ɓe mbiya jotta ka dow ɓuluki nema allah ɓe fewnugo bo annabo en nulanoɓe heedi maɓɓe ɓe mbiya gal massa abana darra'u haqiqa memake baabiraɓe meɗen torra wa sarra'u saɗirma kama massana bana memi en wa hadihi adatu dari ɓe wiya ɗo ɗo al'ada jamanu on jamanuru banni waɗata tum banni jamanuru kam waɗata walaysa bi uqubati min allahi kayya ɗo ɗo na ɗum yagata daga allah fakunu ala ma antum alayhi laate dow ko on gonino dow majum taw jotta ka to yimɓe filojoɓe ɓe mbiya wala hunde ka fuu ɗabi'a watta laluwade ɗumeñum laluwade la nature ɓe wima laluwade la nature ɗabi'a on waɗata hunde fuu ɗabi'a man ɗo ɗume yeccamɓe derɗirawo kayya allah ceniɗo on waɗata laluwade prédominance ɓe wiya ko ɓuri marugo sembe ko jaaliɗo kaymon waɗata kuje fuu moy jaaliɗo ɓuri marugo sembe sona allah yimɓe allah ɗo ɓe giɗa ɓe mbiyata ko waɗi ɓe mbi hunde nde yiyatake kam fuu hunde man nde wala e goɗɗo ko rammi hakkilo na hunde ko yiyatake fuu hunde man nde wala derɗawo juɗɗo hakkilo maɗo noy wiyete yonki maɗo hollam kile
a wiyatama wala yonki aɗayma a wiyata wala yonki ka to hollam yonki maman mi yiya daaki kadi daakiki daneji ko ɓaleyi ko boɗeji mi yiyaki moye meeɗi yigo ɗum taw ɗon man ɗo haala wigo ko yiyatake fuu wala ka ɗum haala mere yimɓe ɓe wiyete falsafa to yimɓe falsafa wiyata ɗum nonnoon ɓeeɗo bo konngol maɓɓe yaadi bana noon ɓe wi kay wama yuhlikuna illa dahru kay e jamanu on halkata en hiiri weeti on waɗata hunde ko ndeye wala goɗɗo mo foti waɗugo hunde ko ɗume ɓe mbi ñawuji on yiyata ɓe talakaku wapino en ɗo kanjum man ɗo ɗum waɗi ɗo baabiraaɓe men fuu kama massana bano memi en ɗo o haadi adatu daari ɗo ɗo ɗum al'ada jamanuru on wala sabbi uqubatin min allah ɗo kana ɗum yagata daga to allah fakunu ala ma antum alayhi laate onon ka dow ɗum ko on woni her majum ɓe laata ɗo ko ɓe goni her majum ɗume kanjum woni ke ferakugo onon ka laate ko on goni dow majum ɗo ka hakkunde maɓɓe on ɓe bolwata bana ni yaake ndey nde ɓe yi allah seniɗo yamɗiɗi ɓe jayniti ɓe on ɓe mbi yewwa ɗoga jamanuɗo on watta ɓanni waɗa sala gaɗata ala allah wagiɗo wi fa akhadnahum baghtatan ha nder ɓe ɗon bannigo ɓe jamɗi ɓe jaynitake ayi jawle ɗuuɗi ɓiɓɓe ɗuuɗi jottaka ko ɓe mari haaje fuu ɗon ɓeɗo nana belɗum ha nder bannigo allah wi fa akhadnahum sey min nangiri ɓe bil adabi ɓe yangata bagtatan ɗo juhure facatan ɗo juhure ɓe ngala haɓaru sam ɓe tammayno yangata ɗo waranan ɓe banani yangata ka sey wari tan ɓe ngala haɓaru sey ɓe kalki to haɗo wa hum la yashkurun allah seni ɗo wi ɓe anda bi wakti majiihi dey na majiatin ɓe anda bi wakti majiihi wakkati waruki yangada man qablahu yeeso maaka daga yangada man warayno ɗo ɓe anda no yangada man waran sam yangada ko sey juhiɓe tan allah seni ɗo wi banani min kalkiriɓe ɗi adamajo to ni o jaynitake ɗo sey o siftora yaake talakaku maako to talakajo bo sey o siftora yaake jaynitare maako ɗum ɗiɗi fi ɗum meman goɗɗo den laaru yaake o pamaro kana o talakajo na kala hunde fu na sey to ɓe gadanimo na to o mawni o heɓi o jaynitake o heɓi o yamɗi na sey o siftora ɗo go to nden yaake o talakajo ɗo bo na sey o siftora haala jayntare man amma allah seniɗo wi en dey inna l insana la yadla ɓi adama neɗɗo o o ƴaggoto yaake nde o ƴaggoto arra a hustanna sey to o yi o jaynitake a yi jaynitare ɗo ɗon nder majum feesorego maral be jammugo ɗiɗi ɗo to hawri dow maako yo yaake nden o yiya kanko on mari konngol kanko on jaɓante kanko nanante ɗon ɗo yaake nden o ƴaggoto kanjum kadi jotta kam kamɓe nde nini ɓe keɓi ɓe yamɗi jawdi bo ɓe keɓi ɓe feesorama ɓe ɗuuɗi ɓe mbi kayya ko waɗi sali ɗo ka ɗum jamanu on waɗata en ɗon man ɓe ɗon nder majum ɓe ɗon beltinogo ɓe ko ɓe mari goni ɗon allah seniɗo wi se min nangiri ɓe yangana ɗo juure tan wa hum la yasamuna ɓe la yasuruna ɓe matata ɓe anda ɓe wakti majihi wakkati warki yangana man gam lahu yeeso maka walaw anna ahlal qura ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون آية يا الله سيدي ndenini wakkati ɓe jamɗiti noy wiyete ɓe jayniti ɓe ɗuuɗi ɓe mari jawdi semin fowiri ɓe yangata ɗo juure nonnoon aya gorka feere ko allah seniɗo wi ha suratul an'ami to kamɓe man ndenini ɓe kufri ha keferaku maɓɓe go wakkati ɓaawa ɗon nde ɓe ɗuuɗi falamma nasu ma dukiru bihi fatana alayhim abwaba kulli shay
nde ɓe genjiti ɓe acci ko annabo en waajori ɓe ɓe man ɓe paalayi ɓe sari tokkugo ɓe ɗon dow keferaku allah wi min maɓɓitani ɓe dammude kala kuuɗe fuu ñamdu maɓɓe jamu ko ɓe giɗi fuu kuuje goo feesi haa nden ɗum waawɗum nde ɗum ɗuuɗi kadi sey min nangiri ɓe ɗo yengana non haa ɗo bo nde jotta kam ɓe heɓi ɓe jaynitake kuuje goo ɗuuɗi ni allah seniɗo wi sey nangiri ɓe ɓe yengana ɓe annda sam walaw anna ahlal ɓura wonɗo yimɓe galluuje yimɓe gure almukadibina pewnuɓe amanu billahi wa rusulihim kamɓe ɓe to ni ɓe nuɗɗinino allah ɓe nuɗɗini bo nelaaɓe ɓe allah seniɗo nelino her maɓɓe yimɓe gure man ɗe o wi ɓuraka nayi jamu to woto ka wiye garyetin gallure wal muradu jami'ul ɓural mutagaddim ko muyete ɓe man mobgal gure ɗe artino jibruhu wa gayruhu gure man artude kala ko wolwana ha gure ɗe en wolwino daga ha annabi nuhu alayhi salatu wassalam nela annabi hudu annabi salihu annabi shu'aibu be gure goɗɗe feere ɗe wolwaka ɗe innaka ɗon fuu yimɓe gure man ɗo fufu wonɗo kamɓe ɗo to ni ɓe nuɗɗinino allah seniɗo wattagaw ɓe ndenti alkufra keferaku wal maasi e gedde ɓe sali ɓe kufrayno ɓe nuɗɗini nden ɓe daayi gedde bo gedde ko iɗi ɗeyeeje gedde man to yiɗi ɗe ɗemgal to yiɗi ɗe junngo to yiɗi ɗe kosngal to yiɗi ɗe reedu to yiɗi gedde man haa ko ɗe noppi haa ɗe woni fuu ɓe ndenti gedde ɗo ɓe fodde bawɗe maɓɓe ɓe daaytake lafatahana alayhim allah seniɗo wiɗa min omtanno dow maɓɓe lafatahana bitahfifi wattasdidi lafattahana min omtinanno alayhi dow maɓɓe barakaji mina samai daga dow daga duule min masari ɓe iyeede a yi sababu risku ɓiɓɓe adama ha woni fuu ɓe toɓugo iyeede nden to ɗe teɓayi allahumma gisna gaysal mugisa allah seniɗo yarnu en iyeede faaɓore iyeede ɗo to toɓayi ko andal ma yotti alkapiro alona tappata kay risku ma man daran ngam to iyeede ɗo toɓayi a heɓata ko a ñaama to a heɓay ko a ñaama bo ndey a heɓata a mara sembe a mara hakkilo ha a huwa kuugal gongal feere kadi yo noon to allah seniɗo wi to nini kamɓe ɓe ɓe nuɗɗinino allah e ɗulaaɗo mum imanu bo en ɗon bolwande ene yaali fuu darange imanaku joweego nden imanaku ɗum ɗo mari liccude 16 e gelle ko 17 e gelle ɓurɗum ɓagago ha imanaku gawlu la ilaha illallah to ha ɗeyɗe darange imanaku joweego ɗo se kanje kade tawe al imanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa bil qadari khayrihi wa sharrihi riwaya feere hulwihi wa murri nuɗɗirgo wodende allah a anda allah ɗon kanko tagi mobgal tagefoji fuu kanko mariri o woodi inde maako ɓe tindinoje maako boɗɗe nden kanko tan on deweteɗo ɗo ɓuri mawnugo ko ɗaɓɓitirte ha imanaku ɓawo toon non nuɗɗirki mumgal defte allah seniɗo malaika en allah seniɗo ngam ɓe yiyatake ɗo haɗata ɓe taɓitirgo ɓe ɗon huɗiyata wa faakum malakul mawti lladi wukila bikum wi'uɗo mayna on malaikajo wade mo wakkilana on toye a meeɗigo malaikajo man na non defte allah seniɗo ɗo jippini jawmo gaidu tawhidiya o wimayo wal imanu bil kutubi samawiya e nuɗɗinki defte samawinkeje mbiɗa bo a gaidu tawhidiya woɗayi kangol fugol woɗayi wal imanu bil kutubi samawiya ɗo to a wawatande bana wiile a wawatande to a sufta deftere kam a laara ko woodi gecca yimɓe ɓuutinira ko woɗayi mo a hollita yimɓe ɓe acca to a mari andal ka ndani baɗata amma a winde woɗayi ta ɓe jangina nde irin suka en jangga e sam jotta wolwata ɗo ta ɓe jangina nde woɗayi ta ɓe jangina nde yefere ta ɓe jangina lahdari woɗayi ta kaja kajare woɗayi ka yaderirawo junɗo bismillahi rrahmani rrahim fuɗo aranne maje nde kanjum fu woɗayi heftu alka ko laati woɗayi to a janguɗo gecca yimɓe ko laati boɗɗum bo ɗon bo a andina yimɓe tawa ɓe tokko kanjum non o woni wal imanu bil kutubi samawiya yalaaɗu haala gaydu tawhidiya ɗon ɗon to nuɗɗinko mobgal defte allah seniɗo ɗo jippini fuu nuɗɗinko nuraɓe maako yanomare dargal noon hoddirore hayru be sharru fuu ɗo ka darage imanaku joweego
nden wa rusulihi ɓe nulaɓe maɓɓe na i wari ton to nini ɓe nuɗɗinino allah e nulaɓe ɓe ɓe nelana nden ɓe ndenti keferaku ɓe hufranayi allah ɓe bulayi moƴƴere allah ɓe acci yeddugo allah ɓe dayti yakenden allah seni ɗo wila fatahana alayhim wallahi min maɓɓitan min omtanan ɓe barakatin min assamai barakaji asama bil masari ɓe iyende ɗo to toɓi ɗon sababu ko ɓe ñamata ɓe keɓata ɗon ko dabbaji maɓɓe ñamata faya ɓe heɓa ɓe ñamadi ɗon ɓe keɓata ɗon wal arda e non noon ha lesdi fuu to min omtani ɓe daga dow daga duule ɓe iyende toɓigo min omtana ɓe ha lesdi bo bin nabati ɓe puɗle jotta kam ko fuɗata ha lesdi fuɗa ñamdu maɓɓe ɗon woni ko ɓe ƴakkata ɗon woni dabbaji maɓɓe ko ñamata nden ɗi paya ɓe ñamadi ɗon woni walakin kaddabu rusula allah seni ɗo wi walakin sekaka kaddabu ɓe pewni yimɓe gurego ɓe pewni nulaɓe nde nanaɓe ha maɓɓe nde ɓe pewni bo a rusula nulaɓe nden kam jotta kam keferakuna ɗo ha maɓɓe gedde go bo na ɓe accata kadi nde ɓe pewni nulaɓe kam to nde laatake banni allah wi fa akhasnahum sei min nangi ɓe tan agamnahum min jangitiriɓe bima kanu yaksibuhum ɓe ko ɓe laati ɓe ɗon faggitaki maɓɓe kanjum on waddanta ɓe ko waddani ɓe fuu ko ɓe bolwata ɓe ko ɓe kuwata min nangiri ɓe ɓe majum kadi nda keferakugo na ɓe sali wolwirgo yimanakuɓe ɗemgal to nda gedde goo bo ɓe laati ɓe ɗo kuwaɗe ɓeterɗe maɓɓe jotta kam kadi min yangitiri ɓe bima kanu yaksibuna ɓe ko ɓe laati ɓe ɗo faggita inna allaha la yazlimu ahada allah toñata komoy wama rabbuka bi zallamin lil abid jawmirawo ma na o toñowo maccuɓe maako mo nangiri ɗum ɓe yangada kuugal muɗum kallugal mo hokki ɗum moƴƴere ɗo bo dow kanda maako afa amina ahlul qura bela yimɓe gure nuɗɗinina almukadibuna pewnoɓe afa amina ahlul qura afa amina ahlul qura bela yimɓe galluje yimɓe gure ɗo ɓe kollidina almukadibuna pewnuɓe ɗo ɓe kollini ɓe tabitini hoolare ha maɓɓe an yaatiya basuna ka yangadamin warana ɓe na nde nini ɓe nuɗɗinayi ɗo ɓe tabitini kadi yangadamin warantaɓe kadi na azabuna yangada amin bayatan laylan ɗo jemma wa hum naimuna alhal maɓɓe ɓe ɗaani ɓe gafiluna ɓe goyti ɓe andu ɓe accini yangada man nde ɓe nuɗɗinayi ɗo ɓe ɗo mari hoolare kadi yangadamin warantaɓe jemma na awa amina ahlul qura bela yimɓe galluje hollini an yatiyahum basuna duhan no yangada amin warana ɓe duhan ɓalte naharan ñalowma ban ha to o wi bayatan ɗo waluki ɗo mobgal jemma fuu nden duhan ɓalte o wi ɗo bo ɗo mobgal ñalowmare fuu ɓe ko wallini kadi yangada warantaɓe jemma ko ñalowma na wa hum yalabuna ɓe ɗon pija hakkildey ɓe ɗo pija ɗo fijirde ɗo ɗum ɗume huugo kuugal suklorago ɓe hunde nde laaranayi ɗum sam kanjum woni sugulla maako kanko nafatamo diina ɓe duniyaru fuu malla bo nafanmo duniyaru amma o tokkiri ɗo laawol haram ɗo fuu nayi o waddi fitina her muɗum malla o wiya oɗo huwana kuugal diina to kayi ɗo laawol sharia ɗo kam fuu warti o pijowo kadi ngam to na o pijowo kam kuugal diina sey o tokko banno sar'ira kuugal duniyaru bo sey o tokko banno allah seni ɗo dafnirimo laatake kadi wa hum yalabuna ɓe ɗon pija ɓe gollini kadi banni ta yangada warana ɓe na nayi ha ñalowma ɗo on ɓe gancata ɓe jaha nokkuje ɗe ɓe giɗi ha ñalowma ɗo on ɓe kuwata kuuɗe ɗe ɓe giɗi jemma bona ɓe foftoton jemma kadna ɓe balan ɓe ɗano kadi ɗum waɗi ha jemma kam allah senino wi o jaalna layla li taskunu fi min gaɗi jemma kam ngam on de'a her muɗum wanna hara mubsira amma ñalowmare kam yiyetede ay yiyete heeɗimare on gancan kadi on jaha on kuwa kuuɗe moɗon nden ɓe man ɓeɗo hollini kadi to ɓe ɗani ha ɓe poftago yangada warana ko malla ɓe mari hoolare ha ñalowma go wakkati ɓe gancata ɓe gaɗa haajeji maɓɓe go ɓe mari hoolare yangada warantaɓe na wa hum yalabuna ɓeɗon pija afa aminu makrallah allah seni ɗo wi ɓeɗa ɓe hollini dañjinki allah na istidrajahu iyahu tafsir o men wi istidrajahu dañjinki allah iyahu no maɓɓe binnimati be nema wa ahdihim baktatan e nangirki ɓe ɗo juhure ɓe woodi hoolare kadi ɓe kisanna nde nini ɓe jottaka ɓe keɓi nemaji nda jamu nda jaynitare ɓe ɗon kuwa ko ɓe giɗi hawtade ɓe man ɓe hufri
ɓe ɗon yiya kadi jonta kam ɓe hollini allah nangirtaɓe na o wi ko wiyete almakru fil asli alhadiatu walhila ko woni no makru ha asli majum ha arabiya kam ɗum estago goɗɗo ɓe hiilugo mo a hiila goɗɗo ni o waɗa hunde wonde feere a estomo ni o waɗa hunde nde torrata mo wa hada mustahilun alallah ɗo ha allah ceniɗo kam ɗum diwi ɗum amma allah ceniɗo on wolwiri noon afa aminu makrallahi beɗa ɓe hollini makru allah na makru man noon tafsiro o men wi istidraju hudan jinki allah wa hina ijin fal muradu bil makri an yaf'ala bihim fi'la al makiri kanjum waɗi kadi o wi allah huudaɓe maɓɓe bana kuugal iri goɗɗo estowo noyi waɗata bi an yastadrijahum bin ni'ami awalan summa ya'khujahum akhda azizil muqtadir allah seniɗo acca ɓe kamɓe man ɗo dañjina ɓe ɓe nemaji nda deyde ɓe laatino ñaw waɗi ha maɓɓe ɓe yamɗita talakaku ɗon no ha maɓɓe allah waɗa ɓe jaynita nandi ɗiɗi fu allah on wawi ɗi ɓe ɗon nder keferaku bo ha yaake jonta kan to ɓe gi ɓe jaynitake jonta kan ɓe jamɗiti ɓeɗo jooti ɗo keferaku maɓɓe ɓeɗo kuwa ko ɓe giɗi daga ɓawo non se allah nanga ɓe kadi nanɗe cembiɗɗo jaaliɗo mo jalatake ɓe mbaɗa misalu man ɓe mbiya yo wanto a wurni jawdiri mbaɗa ko malla ragge a hoosi ɗum a haɓɓi a ganti ɗum ha fayi boɗɗum ndena hirsi a ñaami to haaje ma ɗon man ɗo na a yiɗi ha faya ɗo jooɗa ha foroy bana ni ɓe waɗirta misalu man a hirsi ɗo na a wañi ɗum bo an kana aɗum ɗo yiɗi amma yotti a dede yaake a haaje ma allah jaynita ɓe yamɗina ɓe ɓeɗo kuwa ko ɓe giɗi ɗo keferaku maɓɓe goo ha yaake allah seniɗo yiɗi kadi halka ɓe afa aminu makrallah ɓe ɗon pija ñalowma jemma ɓe ɗon mbaali siwti kadi kamɓe man ɓe hollini tata yaggata allah warana ɓe na fala yamanu makrallahi illa alqawmul khasirun wala kolɗinanɗo ha lajjinki allah illa alqawmul khasiruna koyna yimɓe rusɗiɓe wiya ɗon ɗo huwa kuuɗe muɗum ko yiɗi fuu nden wiyana ko allah muuyiɗo kam kanjum on waɗata kalimatu haqqin urida biha albatil ɓe wiya ko allah muuyi ka ɗum no waɗata ɗo ka goonga ha wiigo maako noon amma o muyri be kalimawol ɗo fewre on to nini o muyri no ngol goonga kam ko allah muuyi kanjum waɗata kam o habda o ɗowtano allah seniɗo fodde bawɗe maako kadi o huwa umroje allah o daaya kaale allah nden daga ɓaawo oɗo tora allah hisnego yangada oɗo tora allah senigo hokkego nema nden ɓaawoɗo o wiya kadi ko allah muuyi kanjum ɗatoto ɗo kadi o kalimawol goonga amma ni o yeddan allah oɗo hufrani allah kuuɗe boɗɗe o huwata kalluɗe oɗo huwa nden o wiya ko allah muuyi kanjum waɗata hayɗo kam o tokkayi ɗo laawol laamɗo fala yamanu makrallahi illa alqawmul khasirun wala hoonanɓe holɗinanɓe ha nanjinki allah ko na yimɓe rusɓiɓe woni ɓe ye kamɓe woni yimɓe doƴƴiɓe yimɓe ɓe heɓata tina e heɓata ko mari haaje on man laatake yo kuuɗe maako ɗe laati allah farɗiɗini ɗo maako tagirimo ngam man ma o huwayɗe sakko yo o heɓa kuuɗe feere o huwa kuuɗe ɗe o heɓata riba dow muɗum bapilo o yahi soodi kuuje muɗum wari jonta ka sorri jaade seeɗe maako ma o heftay sakko o heɓa riba to oɗo dusɓiiɗo oɗo doƴƴiiɗo to kamɓe bo ɓe ɗo resini kamɓe kam allah seniɗo yaafoto ɓe nden ɓe huway kuuɗe kayru ɗo ɓe nuɗɗinayi ɗo to kamɓe man bo ɓe doƴƴiiɓe أولم يهد للذين يرثون الأرض أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Allah seni do waajora en be ayaji muɗum yimɓe artuɓe ko yanino ɗum en nden to kadi enen ɗo iri majum ka yana en. Allah seni ɗo wi awalam yahdi lilladina yarisuna al arda min badi ahliha, awalam yahdi yedika handayi yatabayyan wanginayi lilladina yarisuna al arda heedi ɓen romtuɓe lesdi bisugna be jooɗuki min badi halaki aliha ɓaawo halkaago yimɓe lesdi man. Yimɓe woɓɓe feere ɗon no yeeso maɓɓe on halkinden ɓe ngari ɓe jooɗi ɓaawo ɗon ɗo kadi kanjum o hollaaɓe wanginanaaɓe na o wi wanginanaaɓe ɗume allawna saabu asabnahum anndo o wi mo haffafa koynaangol wasmuha inde maagol fa'il ay annahu ko woni fii lawna sha'u wonno min giɗiino asabnahum min gafiranno ɓe bil azabi ɓe yangada bi junubihim ɓe sababu junubaaji maɓɓe be sababu gedde maɓɓe. To ɗon ha Allah seniɗo wolwiɗo na nonno ɗum woni fakat ko muyiɗo kanjum woni baɗoju to kama asamna bano min gafiri man qabla hungol ɓe yeeso maɓɓe wa hamjatu fil mawadi l arbaa ama jahano kuje nayi fu ɗi tawbihi ngam ɓakore ngam felore ɓe ñiddingo kuugal maɓɓe wal fa'u wal wawu dakhila alayhima fee be wawol nastiɗi dow man bo lil arfi ngam arfitaaki wa fi qira'atin bi sukuni alwawi fi almawdi alawwal ha nokkure arandere ha nokkure o wi awalam ɗo lede wawu man ɗo won laata ngol koweteengol aw lam yahdi lilladina yarisuna awalam yahdi Allah seni ɗo wi ɓe ɗawanganayi ɓen laatiɓe yarisuna al arda ronon ɓe lesdina yarisuna wa hum kullu qawmin ja'u ba'da halaki man qablahum kamɓe woni kala yimɓe garɓe ɓaawo halkuki yimɓe gonɓe yeeso maɓɓe na woodi gonnoɓe yeeso maɓɓe ɓe tawi ɗum ɓen go kaygo halkama nden kamɓe bo ɓe ngari ɓe jooɗi ha lesdigo ɓaawo man ka aadin ba aadinko'en wa samudanko'en wari ronti aadinko'en wa gawmi luuɗin yimɓe annabi luuɗu wari ronti ɓeyago wa ashabi madiyana yimɓe annabi shuayb wari ronti gonɓe yeeso wal ummatul muhammadiya nden ummatore muhammadinkeere wari ronti ummatoje saalinoɗe goo fuu fa inna kulla firgatin min haulai tabayyana laha al isabatu bi junubihim kala ummatoje limtade nde fuumaje ɗo wangani ummatore muhammadu ɓeeɗo ɓe wafirama ɗo ɓe dalila junubaji maɓɓe ɓe dalila gedde maɓɓe haysu sha allahu dhalik nokkure allah seni ɗo muuyi bolwaɗum ɗo kadi ɗo ɗo wanganta ummatore nde kayre bo nde yiya dede ko yanino ɓeyana e ɓeya kam yimɓe gonnoɓe yeeso maɓɓe halkama ne ɓaayi kamɓe bo ɓe ngari ɓe ngaaji totta ɓe ko wapi ɓen man ɓe heɓa kamɓe ɓe nuɗɗina tata ɗum wapaɓe na wa nahnu natba'u min ɗo takka naftimu min ɗo takka ala qulubihim ɗo ɓernde maɓɓe fa hum la yasma'un kamɓe ɓe nanata almaw'izata waajuji sama'ata dabburin nalde ɗe taskitaaki accu to ɓe nani waaju ma ɓe janco dow majum to ɓe nani waaju ma ɓe janco nden ɓe jala ɓaawo to ɓe fewni ɗum go ɓe mbiya annabojo go waddana ɓe hujjale waddana ɓe jotta kam muji jangot kale to waddi man ma ngam man waɗata ɓe nuɗɗina ni ummatoje laati Allah seniɗo ɗo yecca en Allah seniɗo wi en wa natba'u min ɗo takka nahtimu ala qulubihim min ɗo takka dow ɓernde maɓɓe fa hum la yasma'una kamɓe ɓe nanata almaw'izata waaju sama'ata damburin nanɗe ɗe taskitaaki tagle ɗe ɗe fufumaje Allah seniɗo kanko tagiɗe kanko mariɗe no yiɗi fu non o waɗata la yusalu amma yafal Allah jaɓatake ha ko huwata sakko yo an to a goɗɗo falsaha to a goɗɗo philosophe a wiya ko waɗi o handi ɓe bo o majjini ɗum a foti a jama Allah na Allah rena min be ma fu dey tata jama banni o laata o majjina ma an ɗo adduɗa ɗo gaɗa to ɗo kam kanko on la yusalu amma yafalu annabi o jamatake heedi ko huwata kanjum waɗi annabi waɗat baw ala qulubihim min ɗo takka dow ɓerɗe maɓɓe fa hum la yuminuna ɓe nuɗɗinta la yasma'una dey ɓe nanata almaw'izata waaju sama'ata dabburin nanɗe ɗe taskitaki sakko ma ɓe nuɗɗina Allah seniɗo daga tagi ɓe andi no tagri ɓe Allah seniɗo ɗo tagi takle
o sendide o wi ndaɓe ɗo yahawoɓe aljanna mi faalaka ndaɓe ɗo bo jahoɓe yiite mi faalaka non man bo ɗum tammi laatugo ɗon ɗo wala se ko sam kanko oɗo andi daga yaake o tagayi yimɓe o tagayi leddi ndi o tagayi aljanna be yiite man jahoɓe aljanna be jahoɓe yiite fuu min be ma ko nafata en kam en tina en ɗowtano allah ceniɗo en toromo bo o reena en yangada mako o naata en aljanna mako woni nema ɗo ka foroy en lismo dow majum amma an a heɓi a fuccitake andal peetel ni allah wi wa ma utitum min al ilmi illa galila ɓe dokkaka ha andal ɗo ko ena pamarum a jangi fannuwol falsafatu ɗum falsafaji nden a wiya kadi noy allah haddata ɓe o majjina ɓe bo ɗo ka nden kana o tooñi ɓe wama rabbuka bi dhallamin lil abid jawmirawo ma na tooñomo maccuɓe muɗum en kottirale alka jotta a ñiɓi saare boɗɗe ci'e tati ci'e boɗɗe nde kam a hoosi a saahi goɗɗo nde bo a sordi nde bo a lori a fusi woodi mo wiyatama a waɗi aybe ton nan an maccungel wala ko a mari ma mbiɗa o yiɗan a waɗan ko a yiɗi sakko allah jeniɗo allah on wima wa nadba'u wa nahnu nadba'u min ɗo takka naftimu min ɗo takka ala gulubim ɗo ɓerɗe maɓɓe fala yasma'un ɓe nanata waaju almaw'ijata waaju samata dabburin nande ɗe haskitaki a yinde allah seniɗo tagimo waɗimo noon hawtade ɓe noon fu accayemo neni annabojo nelaɗo wara finditinamo ha deyde alkawal ngal lonino dow mako ha hutinira be magal ɗum ɗo o saɗa allah seniɗo waɗi noon a yiyaymo allah seniɗo waɗanimo se o ñama o yara nden o yeeɗana ko waɗi kañum ko oɗo ñama oɗo yara man o accade kañum o wiyannden ka to allah seniɗo muuyi o yeeɗa kada ko o ñamay o yaray funa o yeeɗan ko waɗi o ñamata o yara kadi ñamdugo bo ko waɗi o suftata ñamdu ɓoɗu o lutta ñamugo o ñamale ko o jokki fuu o ñamale ɗum o heccoɗo non ɗon o muuɗa ɗum le na yi o waɗata noon nde allah waɗi tagadi maako feere hokkimo hakkilo noon allah seniɗo wi o hadaynahu najidayn min kandimo nate ɗiɗi nda laawol hayrum nda laawol sarrum ngol o tokkoto o yaha aljanna ɗo allah wanginanimo ngol o tokkoto o yahata aljanna o yaha pellel yangada bo allah wanginanimo kanko jotta kam suftata tokka gootel man kadi tilkal ɓuraade a ton ma gure allati marra dicruha de innore muɗum saali gure man ɗo de o wolwi ɗum goo nayi o wolwi no haala nulaaɓe o wolwi bo fayinta haala gure o wi tilkal ɓura de a ton ma gure allati marra dicruha de innore muɗum saali gure man de e wa hiya gawmu nuhin wa adin wa samuda wa gawmu ludin wa gawmu suayb gure go gure de yimɓe annabi nuhu gure de aadinko en gure de samudanko en gure de annabi luudu gure de annabi shuaybu de waɗan bana gure joyinina kam tilkal gurade aton ma gure allati marra dicruha allati marra dicruha de innore muɗum arti allah seniɗo wolwi ɗe nagusu alayka min ɗo issa dow ma ya muhammad min ambaiha ibgo e habaru maaje ay akhbari aliha habaruji yimɓe gure man min ɗo issa dow ma an muhammad walagad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati ayi gure nde min bolwi ɗo yimɓe gure man rusuluhum nulaaɓe maɓɓe walagad ja'atuhum wallahi wardaniɓe bil bayyinati ɓe hujjaji banguɗi al mu'jizati hujjaji tampinoji al-zahirati banguɗi hujjaji ɗi goɗɗo fotayi waɗugo iri majum ɓe ƴami yimɓe maɓɓe goo annabo en nulaaɓe ha maɓɓe goo waddani ɓe hujjaji goo hawtade ɓe waddugo hujjaji goo fuu ɓe sali ɓe nuɗɗinayi deydey hujja ɗo ɓe paami fakar goɗɗo fotayi waɗugo iri man kam kanjum tafsir o wima rusul bil bayyinati hujjaji banguɗi ɗo al mu'jizati tampinoji al-zahirati banguɗi a yiɓa ɓeɗo ƴamino hayre rima ngeloba go bo rima jonta na ɗum waɗina hawtade ɓe noon fuu fama kanu li yuminu hamɓe ɓe laataki no ɓe nuɗɗina ɓe laataki ɓe nuɗɗina indama jiihim wakkati waddangoɓe dede ko ɓe ɗaɓɓitirino go bima kadzabu ɓe ko ɓe pewni kafaru bihi ɓe ko ɓe hufrani ɗum ɓe nuɗɗinta dede ke ferakungu ɓe hufranino allah ɓe sali tokkugo annabo en goo hawtade ɓe wargo hujjaji ɗin fuu min gamlu daga ko arti ay gamlama jiihim daga yeeso waddango ɓe hujjaji ɗo na ɓe ɗon no doke feraku maɓɓe
to non hujjaji go nde ɗi gari bo hawtade ɓe hamɓe ɗaɓɓitiɗi fuu hawtade ɓe man bal accina istamarru alal kufri kamɓe kaɓe ndogake dow keferaku maɓɓe a sey jam hakkilo ka to ɗaɓɓiti hujja nden o waddanama hujja man kam na o tokkotono o nuɗɗina kani amma ɓe ndogake alal kufri dow keferaku allah seniɗo wi kadhalika ɗaɓɓi ban kiya toon ma takkuki yatbaw bana kiya toon ma takkuki ki allah takkiri dow ɓerɗe maɓɓe ɓe laati ɓe nanata waaju nande ɗe taskitaki ɗo allah wi yatba'u nonnoon yatba'ullahu allah takkirta ala qulubil kafirina dow ɓerɗe heeferɓe noon allah seniɗo takkirta dow ɓerɗe maɓɓe ko ɓe jawnirama ɓe waajama waajuwalal nan ɗo ɓe nanatago nande ɗe jaɓuki ɓe taskita ɗum wama wajadna li aksarihim min ahadin wama wajadna min tawanayi li aksarihim ɓurna maɓɓe ay annasi yimɓe min ahadin ibgo e alkawal ay wafa in hembinki bi ahadihim alkawal maɓɓe yawma akhsil min saagi ñalomare hoygo alkawal allah seniɗo hoyno alkawal ɓe kala mo a yi allah tagi fuu allah hoydi alkawal ɓe maako to tagi mo waddimo duniyaru ɗo o rewan ɗum ɓe mbiyata allah wurtini yimɓe ha ɓaawo annabi adama ba hondorde ni ha nokkure wiyete wadinna aman allah seniɗo hoydi alkawal go ɓe yimɓe go fufu alastu bi rabbikum galu bala to mi laataki min on jawmirawo man moɗon na ɓe mbi i min laatake allah seniɗo hooyi alkawal ɓe mo o tagi to wari duniyaru fuu rewanmo nden allah seniɗo luttitagaago on man allah seniɗo ɗo andi bo nder maɓɓe mo rewata ɓe mo rewata bande allah seniɗo lenino annabi musa ɓe annabi haruna alayhim assalam ha fir'auna allah wiyata ɓe faqula lahu gawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yakhsha mbi'e fir'auna konngol ɗelemngol konngol koygol bela kanko o waajitoran ɓe ko on mbiyata mo malla o hula allah andi boni waɗata ɗi ɗiɗi fuu to nonnoon ɗon ko fayinta allah ɓoydi alkawal ɓe kala mo o tagi fuu to wari duniyaru rewanmo amma o andi bo ɓen man ɓe gaɗata non hawtade ɓe man fuu o tagiɓe kadi ɗon allah wi min tawanayi ɓurna maɓɓe fuu wama wajadna li aksarihim ayannasi min tawanayi ɓurna yimɓe fuu min aadinimgo e alkawal hebbingo alkawal ngal ɓe koydano ɓe muɗum yande hoygo alkawal go laaru ha aksariya ɗo hayru wala hel muɗum sam allah seniɗo to ɗo wolwa ha duniyaru ha aksariya ɗo aksaruhum la yalamun ɓurna maɓɓe fuu anda aksaruhum la yaqilun ɓurna maɓɓe fuu hakkilta aksaruhum la yasma'un ɓurna maɓɓe fuu nanata a tawa ɗiɗo ɗi ɗuuɗi nden a tawa qalilun min ibadi ashakur famarɓe nder jeyaɓe am gettoɓe to allah seniɗo fodani enen gona nder famarɓe gettoɓe ɗo on allah seniɗo wi banni nadba'u min takkirta ala gulubi in dow ɓerɗe maɓɓe ba min takkiri dow ɓerɗe ɓe artuɓe ɗo non min takkirta yatba'ullahu allah takkirta ala gulubil kafirina dow ɓerɗe heferɓe ko waɗi wama wajadna li aksarihim min ahadin min tawanayi ɓurna maɓɓe fuu kamɓe yimɓe heferɓe ɓe ibgo e hebbinki alkawal ngal min koydino ɓe maɓɓe wa in wajadna aksarahum la fasiqin o wi wa in ɗo mukhaffafa koynagol ay ko woni fi wajadna aksarahum min tawi ɓurna maɓɓe fuu la fasikina fasiki en fasikijo ɗo moy alka andi fasikijo mo a wiyata kam kañum woni on haɓɓiditta haala fista huwa kuugal gongal feere nani enen ka en wiyatana fasikijo ɗo alharijina ta'atina bi tarkil wafa'i bil adi kamɓe woni wurtuɓe acci ɗowtanago amin ɓe accugo hebbingo alkawal go alfasiqin losiɓe wurti acci ɗowtanago allah ɗo ɓe a andi to hunde losama bo nde wurti jottaka ha hunde ma bala to a wurti a losi karɗon a losi ɗum nder jiiɓri ko malla a losi ɗum nder kurori a wurtini na wala ko takkatagol ni kamɓe ka haala ɗowtanago allah ka wala ko woni hen maɓɓe sam allah wi wa in wajadna aksarahum la fasiqin min tawa ɓurna maɓɓe fuu dey koynaɓe laatake ɓe fasiki en kañum en wi ha aksariya ɗo hayru wala hen muɗum sam summa ba'asna min ba'dihim allah seni no wi hooti jangina ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين الله سنيدو ثم بعثنا من بعدهم
hoti min ndeni ɓaawo maɓɓe ay ar-rusul nulaaɓe almaskurina innaaɓe goo nulaaɓe innaaɓe ka ɗum ɓe yee wonno na en janngino nulaaɓe goo artino kamɓe woni annabi Nuh annabi Hud annabi Salih annabi Lutu annabi Su'aybu alayhimu salatu wassalam ɓaawo ɓeeɗo annabo en jooɗo summa ba'asna min ba'dihim hoti min ndeni ɓaawo maɓɓe fahin ay ar-rusula nulaaɓe almaskurina innaaɓe ɗum moy nder maɓɓe man ɗo e min ndewi ɓaawo muɗum ɗo min ndeni Musa bi ayatina min ndendi Musa be ayaji amin attiski ayaji 9 min ndendi mo be maaje haa fir'auna goo ɓaawo ɗon nde o warino o jewni fir'auna haa diina haa konngol Allah seniiɗo ndenimo be annabi Haruna fir'auna goo sali tokkaago min ndendi mo be ayaji 9 ayaji 9 may ɗe ɗeye tagu warata jannga tafsiru ɗo janngana yimɓe wiya ayaji 9 tan sala dilla ɗo ɓinngel peetel nini ƴamete kadi modi bo limtude min ayaji 9 man le ɗo kam seɓaawo dey jonta wakkati aɗo jannga yimɓe nanata ɗo wona limtata ayaji 9 man tongu haa derewol modi bo a waɗa haa nder deftere to wala haa hoore ma a heɓa no a yeccina ɓe ayaji 9 man ayaje ɗe kala aya goota fu tan moɗo wurtina ɗerel ma tongade ayaji 9 ɗo kala aya goota fu goɗɗo fotayi waɗugo ga goɗɗo fotayi ittugo ga arande kam wa hiyal asa ɗum jungo annabi Musa alayhi salatu wassalam to waɗi jungo maako haa dokkere maako ni to wurtini jungo man ko yayna waane nange a fotayi laarugo jungo man wona ñam woni ha maago bo a meeɗay yigo jungo goɗɗo banni en meeɗay nanugo ma jungo goɗɗo waɗi banni sona jungo annabi Musa na yi aya wari to nonnoon e al asa de sawru ka arande tawon kanjum laati annda ɗum sawru maako sakkina warta bogga ma pindiwa ɗo dogga bo bana botgel pamaren ni botgel pamaren ma ay ɗawarta ɓe sakko ma pindiwa accu ha yiya ko firawna waadi be sawru be hawru man be boodiɗaɗake non jungo maako rane o yayna wane nange aya ɗiɗaɓa sike wasinuna be kokke wasinuna musdiba duuɓi marɗi kokke warti aya maɓɓe fuu wala to ɗon man fay aya tataɓa aya nayama waktu fa Allah yofti ndiyam taarotoɗam ndiyam goo Allah seni ɗo yofti ndiyam man ɗam ɓenɗuɗiɗo ɓe gaɗa sam ɓaawo ton wal jarada e baɓɓatti arti go ñaama kala aayo maɓɓe fuu wala ko duttata ha ƴakka ɓe leɗɗe man fuu goɗɗo fuu to hakkila hisata ley nonnoon wal ɗum mala e tenɗi woni aya joyaɓana to kayum ko ha seeka limse goɗɗo fuu torro ɗum wadda faadiya e paaɓi nder ñamdu mama fabdu diwan nasta e ha heedi fuu wattamso e moyteeki e waddam e ƴiiƴam nonnoon Allah seni ɗo waɗi ndiyamji maɓɓe warta ƴiiƴam kamɓe giftinko en ha yotti goɗɗo israilinkejo to wooɓi ndiyam ha nder hunduko mum ndiyam laaɓɗam to tuutani o e nder hunduko mum ni warti ƴiiƴam to ɗon fu Allah seni ɗo jarriɓe ɓe banni wattansu nonnoon moyteeki woɓɓe maɓɓe bo Allah moyti ɗum kaaye ɗum hujjaji sembinɗiɗi goɗɗo wawata sam Allah seni ɗo hokki annabi Musa kulluha maskuratun fi haji surati hujjaji man ha 9 ɗo 9 ɗo kam pat wolwama nder surawol ngol ha suratul arafi illa tams koyna moyteeki Allah moytiɓe ɗo to fahiya fi surati Yunus kayum ka wolwama ha suratu Yunus ni ɗum ma Abu Jahal o wi fir'auna ummatore nde bo kañ woni Abu Jahalin baba majjere summa ba'asna min ba'dihim hoti min neni ɓaawo maɓɓe Musa bi ayatina 9 be ayaji amin 9 ila fir'auna fa fir'auna mala e jamaare mum gawmi yimɓe mum fa zalamu ɓe tooñi kafaru ɓe kufri ɓe zalamu biha ɓe tooñi ɓe fufrani ayaje goo fanjuraru le kayfa kana aqibatul mufsidin yaake noye wattam bonnitiɓe laati ɓe bonnata her lesdi min kufri ɓe keferaku noy yaake maɓɓe laatiri min ilaaki min koye halluki ɓe issa Musa ɗo wara inchallah issaji annabi Musa ɓe firawna ɗuuɗi nder deftere Qur'an